Hande gerto hirsitake ɗo. Alhamdulillah. Hande bunɗo ɓoositoto. Hande mi ɓoositoto haa ɓe ngaɗannday bisimillahu akbar. Aissatu. Na? Aɗa walla kam ɗandi hanki ko ɗo mi hen aɗa walla Allah hollala lawol. Gomma. Aissatu. Nala. Wallahi ko Aissatu. Ñekkenan ɗo to ñekkenan ɗo. Mi warima yude ne. Aissatu. Gila hanki kam yino iwɗo ɗo yewtuɗen haa fotuɗen. Hakkude Allah o won kiyankinno deeƴi. Ko gonga ko ɗum min kadi lami warima yude mi weltaki. Eyo Aissatu hayse hewta hayse woɗɗaki. No woni hande kadi ko hande mi daddoran ma ɗon kaalisi guy. Abul. A wajjata fiima welilam yo Aissatu. Aissatu. Ndo fof ko an finji. Ndo fof. Maru ndo fof to maru. Awa fof kiliki hande. Antun jiɗi no fof barkal ɓurani. Hey ko Aissatu ko an woni gollande. Billahi wallahi ko an woni gollande. Aissatu. Min siko sagonga yiyayno. Eyo Aissatu mayni noon hande ɓoosi ala hande gorko ma warta ga. Non hande on kay. Hande warata hande ko tongo wal. Eyo. Ala probléme ari en. Eyo. Ari en min koyno ndiroydandi. Waɗu doy. Sawlo ay fus koyno ndiro ala hande. Hande ɓoositoto ka Aissatu. Una ɓoositoto ɗo mi ɓoosete. Eyo. Ɓoositota ko mi ɓoosete. Aissatu. Na? Aissatu. Hande noon mi ɓoosito ka. No hande a ɓoositota ko mi ɓoosete. Eyo. Sawlo ay fus. Eyo. Hande wala ga. Hande mawdi an ala ga. Hande. Baytuma ta wajona lambut. Ata wulo ay fus. Daro ɗo. Wa ko wurgo ngoni. Ko wurgo ngoni. Ɗo hay goto laaɗo hande mawdi an ala ɗo. Yo fande mi ɓorto jogo tugol wallan tugol lan. No ata wulo hay fus hande. Ɓorto mi ɓoosete ha walla. Eyo. Ɓorto mi. An kadi ɓorto. An kadi ɓorto Aissatu. Mi ɓortade ta wulo fus. Ɓorto. Ta wulo fus. Eyo. Aissatu. No ta wulo fus habolare. Hande ngol duhol no metti firtude. Yo hande hande Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Hande bunde sofa hande. Bunde sofa. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Allah. Hande konto mi yata.